Torkari on the day. Torkari on the day. Torkari on the day. I didn't know the moon be Danny. Good. Ça Arshil. Ana yetta he borno wuteji kam. Ha? Ko wondi ma dum? Ma dan cum? Suma dan cum to wondi ma dum. Kenyum gum sade kono gam borno comji ma sa jebini. Mbata anda min ko jiidume kawma ko an jiidan dum e kawma. Holon? An? Ya jomu jiiruda. Bara ala kaw sarwa joya kawma di. Do ala do place. Ay bunnida ma lokma. Ala bunnida ma lokma. Wona dum. An est-ce que andi debbo kamo est-ce que andi yidam? Yida kam. O yidam? Idani kay yida kam hayan kay yidam. O alam boyid. Rawande kormi do ene ala ko hedde nim kono min kom tiido hor o wari dum do. Wodi an wodi ka tiido hor? Sa riwam lawol gordiya? Habsan no woni tardi arde bara jogi mo da kum tay. Jil mam do kin nan ha joni yani. Tonanda. Solan kum tay. Ko bur kum tay wondo. Taw an aya hatta. A jota ha yo wata wa nyallinta wallinta ma fago ka wawa addude galle bar jida forna a boftan gadda Woni holdo? heddi kada da warobe yimbe galle Warobe yimbe jawta kam sa hon. Min gadda warobe yimbe galle. adi anda ko dur wete banda ko dul Dol ko selam tan. ora sil baro ko sil Hol baro. Dus no warno tawno may boy. ande an kam wadi ka mayo mi anda ham to nawan ma kono hambe no me daje no warma ubumata gortiya mi kam hare mako ubudem min kam ya o fewji ko mo wara en Kata Allah jinno. Kallo ala jogi. Adu wil hal. No. Ali hil dem galal hal fa Sérieux? Ay usu hala fer. Gallo kalko jiriya do ko min woni. Kalko wondo e galle ko min woni. An won ko mbawda wat. To won ko mbawda wat galle mo. Bata arde do tampini minen. Be hay dar ngala. Do kamen hay dar ngala. An yawol galle mon sen. Muslim ka horta ali hil hal. Hol mo horta? Attention ren horma. Min ko mawdo ma de. Min ko gijum kawma wona mi wona gidima. Alandi. Dum kono ren horema min hulani kam sa an mi janyahi muni. Dukudirma ngata hamiyat. Abo. De firon lafaje le dum do. Mi anda ko mi dem. Bala dum litu ngam toni. Min ta tan ya wadi mi wona gidi de. Mutala. Kom gidi. Na non be ton gatam do tan di on ko tukon ko non budi yimbe. so neddo haali tan bonnu laafa mbiyaade yeddu Adan duunu jogi problème gor so nyaami haw haadi. O yari huubi jammaji so lelim haddiro ko mo hayde. Ko koydiri dum cikkuda. ameri neddo ne hoore hoy Ko jammata bat. O dan taw. koy korko gonde de hori yeji Wallahi ko ngonden. Ko kam no hoydere no nyaldirta nyalaw maaji tampude jammari dum mbata haltade ha wer. Du koydiri atra kilima. martirta hagilam hande martirta hagilam jango o wi ko mo warani mo warani wala wi ko mo warani Du no jogi on hakkille mi jaadi na warma. ana wala hagille an jadara ko be ngala hagille Nasiri. ene siri o wi ko mo warani min non hade makko warden min dito ho yobade balde makko de tawana fakko mi aray Argaye. yo wardo Ana selanka kanga. on kanga Torkari on the day.